Kalir gila ngartuda faade hande mine ma tan dido eden gaccha e odo duna gila neni yehi babbi eden bedda gumi sukkungum serway mine ma tan Allah wadum ko gonda laddi ko fumbur wondo e odo gal ha ngartuda tawda hande o kalir gila den faade hande gila ngartuda den natte ndudo sud ala fudol ala mutal kala ngi mami taw kar yaltal jul so mine dum tan ka natte kalir kal han mo gonda e do mo kalir wallahi mo ni ragilan ka famanta ko miijoji adunta wana haydar miijoji adun salaam alaikum alaikum salaam sey ha jom do njarta ayde ba yaati e mbi mi badduge ma hacci c'est tomde jam ko jam bolo ni jam gila ngartuda faade hande ko miijoji adun armi ittuma e odi yido miijoji adun o adun hande ko miijira hen ko benni sa rewi miijo rewi miijo ala ta bawda yaada ala ta bawda igguti kalitu kalbi ummi o do domen dewgal ma ngal bangal france binnugal
dimmi ko ya ittudu me hakkili ma ha laaba ha wi'e cer e nder odo nyalawma hande ngara mi ngimi hande kalnam ko mo jidda mo jofida fo hande ko on tajemi kono mi joji aduna mi joji aduna hankini ndiwi kan min so woni tan ko debbo hakkili mo yaltude hen ko suhaabe wonbe rombe wono gonirto suba yumma ni didi biddo he baba kadi ni didi be e jo mo dañi bi mo sarum kay sarum yeta kalidu an no baba yelti aduna ni ara yare duubi sappo didi no neena yelti aduna ni ndena dari duubi sappo jeetati minema gilenten faade hande odo aduna en gonden gilenen gi en jeetta ngiiden ba en jeetta ngiiden ne minema tan gonde odo aduna hadi mo wurti hadi mo wonde aduna hen podda wonirde arandu ko jini oppu kan jittira ka jimmi go ya wat feere jiirida mo jidda wala min yina ma mo jidda mi adda ma do e galle certa e mi joji mi gam do gommi do mi da saranga dum kono handi min ko yidar ko ko yidar ko war dum dum da so bo jimmi ko jiigu jirum yitaram ko hebi leela chede ha e jungu laamu janfoji rewbe kan jafda ham dum ar ga mira kelam mi hala maka anda do ko fuur ko ton wowi ko fuur oda ala hen on domen jimmi ko ya ittu me hakkille me ha laaba ha biya cer yono baada a froisi ha mi ron kan duni holko gonda yadun suudu mandu sanar a yeltu sed mi arme fewnon ma ana fewnra ada ju marani ju hay lotani ala wata sum hulay hay lotani marani ju mara ala wata iwe kan ngara mi yebbin ma ko jebum ho ngumuda on to men kalkit watara ka al hukuma besmu wala ko besmu hanama res so al hukim besmu jidira ngudon so al hudre be ngatte jurma re be ngatta do habe jetto e yeri ma an ko law ma and jamdi ya wel kan ko nda mena artudi nien e ko maryam maryam banam debbu chankinodo dani wetu en gobbi en wi'e maryam e hande odo saha ni njaltumi do nde ala fuko mi nanani to kar makko mo wondi don ala ko watta mo nder atum façon mettre adun fuf ni wadam hande non bernam den way hurgud ni gedi non ni woti so mi ummi mo do wala jemi jam ko mo wodi mi jodde mum mi halde mum gonga e be jagga ci wulen gel be jaggiram pour jaggiram jaggiram mi tom hon atram do galle wala fe ngulma war sesra neddo kalken liggo yo liggor ses min mi antan halan nem ke mbiyar ko mo boy wadde ma boy yitete min mi yiri yitaram kono hadi gam halde wonno kaldem ma wonno yira anani kono odo mayram kanko so wonana jazdem hayni yummo gello ciulen jibinaande kanko innira hayni yummo ko may wadi ko kalif allah ngannu wona ronku dem to woni ay min tan e bingelam gondo e galani yaaji ma sha Allah bor wona addudum wonde hen kono baari kanko wada kalif allah kadi kalif allah en tiidi mayram non anda dum ma bondo bondo anda mojjere kono baati so wontino a yiri yitarma yaaru hen ses mamma joggu sehil manu fee njaha noddama haw ara kalam fo cuglengel o saahan ngel way tampudi ni yodda wottam do e galle he kontindo jangde mo kala to turnda ko dum nantani haali kadi min horema anna betti kam ande ke firti ko anduno ko ngel wura ton ko meeda halandim dum ma hunde fof ne wadi saham yonti min adi halandim dum do fof ko diya bi mi non mi gongdinta parce ko nan nanti ha mi yira yitram de min yira yitram de kon bi mi kadi ha hande kadi mi halantam ma yi parce ko boyi wadi e min kam mi halani gedel gotel mamu jo mi hulani mo mi hersani mo o ma andi min fi gonga poddo wonde hakuna mi halamu dum ha timmi o do mayram wallahi mo andim no feyi mayram ko minen pidji mami hay touru so min potti gal ha maccamay mayram ko niway o meeda umma don touru fudoran ha fusta wa mayram alaamu dugdi alaamu nyamdi meeda hankat non wadi de min boron ya mor jukki ya barma so Allah jabi ay inshallah wallahi mo wonira gelam ni halama heddrono holar so eggi ko wonno kan ko tata
so inno wana an horma ka monam miram nim halden de wonno Allah de ka monam de halden non holaram ka de banka ko igi halad njafa da am no bida sal ngadam no haydar ingel babo ya oppu kan jejjira holal so igi um kam wonti nim bim ko ya junjum bangi nden bo on jamf mo beddada chagal dum ala men do e red four ndimmi ko ya yabbu holar ni fi mbada yam holar mi addam ma mo jimi on mbada mo do e galle kadi so Allah holam do jemi amma yirdum yiter ba holar kay holar so egi dum ko ron enen ton e ganda gedi four jato fo hande fayral worum yejjiral hayru ummina dum non enen hande Allah ne danni ben on pone ala e do e red four sa jabini kam Assalamu alaikum. Ran dia fri fo be mbere yindirti hadi amma jani waji mo frequenta no mo tan wala digel nenem bar fano gayenen apre potime bol bay yam o yi mama jegele taskari ya mar woron panda ko den tor parce que mbere jole tasko mi soyni mo bonjour tan ko yo yi mama ya ayi ko tonde machallah mi badi ron hirde machallah kadi min kaldi ron ko hewi arandi min ken sey lab haydar mi wawa sudde no jinnomi avant goddo netina an kabe bolotina en keban yidude ni kom kadi joni biida gonda ko yaade estate sami nangi ma ndone way tarda arandi enen sen jindiri yewtere meden gasata ya inshallah kalten ko arar e ko benni fade ha garta wona madam gargolam do burere yawde gargol ma ey dum fo baw dañe men temps fo ne way arde inshallah wala problème ew mira gela atukan ngaram yabban mado ndarlo ni fi wonira gela nangu do arni ay hay odo mi hola igon wala hidum odo mi hala ma sa hola hidum min bor holidum odo yum yehi marak gelen yari tuubi didi ko bi bamma mamma jobun do en arani bamma murke betandi kanyum woni do on kam hakkunu me ba aduna fofi aduna fo sedim hakkunu me ba e per gilin jada danuda ngeltuda ladde paala ngeltuda do paada ladde gilen den ha faade hande konko o ma jeggo o pan hay galle ma wodo nilduda kalis biida di yidi mat ittubi kalis o pom ko jungu mako Allah e holade mo e wadde mo ci dinar itu fofom ko jungu mako babiraado gandudo gandudo on bi mam ko gido gido ko bi gido maade webani ko min temi wi mi jaba o ko gido maati no yinno bab gileni wurinde hayno maynde o yettira hen taka subu kay ki do arado jamma nyalaw ma arado en sa wi awdo o kam o ko o tan ci dam ma joni ala shade mam jew mi share ndar hegilam tan mam jew mi share mami sha gila inshallah somi yelti somi yelti haram natu yara wi kam tengine ni debu dum burmi hitti kon ala shari li haram hammi yindira hakilam ha yindira hakilam sam jebe an hagi hira awdu hiran wotar hangi safde so so mbi france ne jank ya kalanta ke hey te yandu hendo o kusher tagem wadde de don hiran non mi halama ko ha njia jiddira ko bobbenuno ya jaram. Eh, why on the fourth? Mbara ferno jalta ngiya hen. Artini non, artini non. Ah, mashallah. Eh, mburu ya. Ya inshallah. Mashallah jaram. Ana yo kalam nanko, wattu mi hakili mani fi. Ala chaalo inshallah. Che te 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 skiyal. O banam dubum bami yuhurdi ko fuf. Mon yewtere hande teddudi, ndir yuhurdi teddudi. Mi ye. Oh, check it.